Doole. Eh, fiston. Jooni na fiston. Ko jooni ko honno kadi inneteɗa? An depuis seeɗen ka golle men to. Jooni meɗen jokki aduna o. Meɗen haylaade. Waytindiri. Fiston on ko toon majji. Minin ko aduna o men jokki. Puusa ɓuri e toon min kay jooni mi accitino ɗum. Fii ɗum. Min mi accitino ɗum. An ko billahi. Golle. Min mi naata jokkol naata ɗum woɗɗo. Mi wolan ma o ko an ɗon ko milliardaire. Mi jinday ɓe yahay kala ka ɓe faala. Wallahi. Miɗo gollande ɓen ɗuma buri ɗuma ono boutique ji ɗo. No golde to. Ah ouais. Ni ni ni. Doole. Mi échange de seeɗa doole. Waay. Kono waay. E billa doole ne. Petit, mi nani ɗo ɗa inna ɗo ko aduna on jokkuɗa, seeɗa aduna on nun. Ma o naɓorte de. Fentu ɗum, an doole ko min faala ɗo ni. Min faala ma yiɗo Afrique ɗo. Billahi wallahi. Kono non iwata Afrique puuso o non ɓuri. Ani ko ɗum fa? An ni ni gonɗa ɗo ni ni ne. Hiɗa gérde boutique ji ka? Non. Na boutique ji ɗa ɗa gérde? Miɗo gérande ɗo patron ɓe way. Voilà, est-ce que a faami? Jooni noon, kan noon fewɗo ni ni, ko wallan mi waɗde. Est-ce que a faami? A faami piiji ɗi. Ah, petit. Min miɗo gollude, miɗo yoɓeede, gollude. Doole an hani, an hani, an hani, an ngal hakkilo no ka hoore ma grand. A yaafoto noon quoi. Oui. Kono a faamay ka saare ni. Waɗi ko faami. Est-ce que a faami ka? Haɓɓo paɗe watta laase. Hee. Min mi feetino ni ni aduna men jokkino aduna on jooni. An jooni ko min faala. Ko ya gérana en situation noon quoi. Situation woni. Eh, a duumi, a duuyu. Sa faama ɗum no miijito moƴƴa. Ah, petit. A duumi, a duuyu. Mi faamaali de. Non, billahi petit ko neeɓi, wallahi billahi. 30 minutes ni. Non, ɗum no metti. Eh, wawi grand doole on no ay? Ça va. Cool ka. Ay, cool. Nice. E jam. Ina ɗuuɗi haala. Joni, ah. Petit, andi kono mi faala? Mi annda tawa haala quoi. Parce que nde ñande, mi fottuno. Faami. Wiwɗa lan. Mum wolanda lan. A duumi, a duuyu. Voilà. Déjà, iɗa andi. A duumi, a duuyu. Ey, ko minen jeeɗi. Joni noon, a cal ɗum fop. A joni haal ko faala. Kono mi faala anndugo ko honno woni ɗum. A duumi, a duuyu, habbi. Ay ni lan ko kolon e don so wonɗa gollande ka. Ko kamɓe, ko kamɓe. Voilà, an waɗu ka hoore ma. Ɗa ar kon ka saare ɗo. Piiji ɗin ko ya accu ɓuraɓe. Est-ce que a faami? Voilà. An si tawi a accu ɓe ar kon ka saare ɗo, a woni kay lekkoyde maɓɓe. Non, a waɗi hoore ma jofo joko, a waɗi hoore ma boobo grand. Ko sabu non non. Ya walla. An hakku ma min déjà to de en. La margo grand jone billahi sa wakkili ka heɓanen ɗo 20 millions. Walla o sernay piiji ɗin. Lumbe yengero. Est-ce que a faami? 20 millions pete landi en. Eh, petit, anno min mi yiɗa polon palan on fenande. Ah, polon palan, ɗum no asiri bidda walla, ɗum no asiri. No asiri normalement, 20 millions pete o landi. Walla billa. Et puis kay passeport ma on ko ñamta, fop muɗum VIP hanata. Chambre ko warta on kay nice. Fop muɗum woni cool. Petit, andi ko gonga ma, billahi wallahi ko gonga ma. An, an, sa, min miɗo jooɗi ɗo, combien de mois? Keɗo no asiri petit. Min hara ko mon no ton, Allah mi fiitino ɗum. Est-ce que a faami? Si tawi on ton asiri, ka grand jango, ɗon no asiri ha beebida. Ɗum no asiri normal. Ɗon ba, ɗum a ban. Ɗon so e kolon woni gol ɗo ley koyɗe ma, ɓe batti ɓe ka saare ɗo. Ama en. Eh, petit. Eh, Allah jonnat, eh, Allah jonnata. Min yewtan tun, eh, min yewtan tun, inna Allah ɗon no asiri, billahi wallahi. Si tawi ko ɗum woni layde, si tawi ɗum no asiri, no asiri, ha, eh, non. Non, y a pas de problème. Habbolan, bulo, mi golla, habbolan. Eh, Allah jonnata tori mo ɗon. Min si ara ko min no anno ɗon fiitino. Ɗeɓi. Min. Petit. Billahi. A ƴettan dalan ko bonanta. Abbi, joni non ko mi wiɗa haalnan to. He, mi géray, mi A géray ka? Mi tawete toon. Ok, joni a tawi lan ka ley to ka, parce que ni mi yalti. Ne. A tawi lan ka place ley to. Ka base. Janga a ɗum tawande suudu. Moƴƴi. Amu to on mi wonanta. Jo, ko janngo waɗi. Ok, ala problème. Joni yaw ara quoi. Ɓay tun ay ni jite maɗen wontaji. Mo wonte jite maɗen ka sarno. Yaw vi. Kon, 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 kon. Eh, doole. Alpha. On no fewni doole? Eh, ça va. Ɓe jam? Alhamdulillah. En mbawi wayndiri doole. Eh, weeɓi. Naatu. Eh, min mi naata e ɗoɗaani. Eh, on no fewni? Andi, andiniri. Andiniri kam. Suma winji la yi. Surtout ay goɗɗo so ɗon andiniri ɗo welti. Hi? Taari ka makko. Ɓe wayndiri noon bakko. Kono way? Alhamdulillah doole. E welde? Alhamdulillah. Min noon kay yiyata lan ɗo komi, hay sa jooɗaaki, komi weelaaɗo ni, vrai, vrai. Donc noon ɗo jooni fayda ko ñiiri mi faalma. Mi annda noon quartier on ɗo moƴƴa ko am faala yaha. Sonna ɗo ñiiri. Doole, an tigi ɗo anndi ni ñiiri. Eh, ñiiri no woodi, eh. No gasa ka quartier, a annda kan. Yimmiraaɓe no yeeya ley ɗo, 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 ɗo. Woni yeeyde ɗum, a innan ɗo, ɗo, mi annda. Fi Allah sonnan, fi Allah ma. Andi a wata yeyde si goɗɗo ari soodugol non. E gore. An kadi accu fi Allah ma gore. Ah, problème la ɓay hiɗen anndi si to ɓeydu. 1000 francs. Maafe honno walla? E waɗu maafe o. Maafe. Joni joɗɗo. Ko mi kaccaru ni. Voilà. Ok. Alpha. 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 Ah. Ɗum to Alpha yaari. Alpha. Hey. Mi ara o accitiri yo boutique o yalti. Oh. Ni ba ma da da. Alpha. E yo joni o watti yaltude acca boutique on no woniri ɗo ni. O tawa lan ɗo simmaya. Eyo, ko ɗum noon men ali. Alpha. Patron, on no fewndo. Doole, min mi heɓaari ñiiri nani, yummiraawo o yaari hannde. Doole hombo? Habbi. Doole. Ɓe waawi yaade acca boutique on no udditi ɗo, gooto alaa ɗo. Oh, waye, patron, ko doole mi acci ɗo, doole nulimmi. Wayni mi soodana mo ñiiri, habbe taw patron, ɗihe. Anto doole woni. Awa, aru walla lan. Doole, aɗa mi ko ɗum. Yo ɗaɓɓitama. Sa ɗaɓɓitay ɗo ko mi ɗaɓɓitama. Ɗaɓɓitami. Doole ko ɗon nulimmi. O inni himo weela. Yo mi wallu mo o ñaama. Mi inni honno ngo watta. O yo mi soodana mo ñiiri, mi nuli mo ko nenan Aysatu en ɗa. O inni o annda ɗo yo mi yahu. Ino mi, Ok. Aɗa doole ko. Iɗa waawi accitirde boutique on ɗo ni. Patron. Ya soodagol yimɓe ko ɓe ñaama. Patron, ɓay lan anndi haray ko men anndi gila ko neeɓi, patron. Ko ɗum waɗi si tawi mi jaɓi ɗum ɗo. Ok, jooni ndaari si goɗɗum huunde manka ka. Tawi ɗa waawi accitirde ni boutique on, a yetto men ɗum. Simma. Aɓe ɗo, jogi tan e lan ɗo. Men meɗen anndi konno ɗum ɗo heɓori. Patron, hakkunde e Allah keesu mbiɗa ma. Honno? Hakkunde ko ɗum. Kan. Hey, Alpha. Reedu an no taƴi on, innu tu yo mi ndaaru, mi ndaari keesu mbuɗi o naɓaama, ko ɗon mi wallu mooma. Ene. Allah. Doole. Doole. Fanku. Doole. Fanku. Fanku. Doole rolli la. Doole. Fanku. Fanku. Doole. Alpha. Doole. Fanku. Ɗum na huunde non. O waɗi ko wattataano. Doole. A nani? Certo. Patron, doole duwaaka arde ko an ɗo. O tawa ko yo bonnana golle an ɗen. Fanku. Joni noon. O to inni o laawike, kono o laawaaki. Nani? Fanku, bude, mi nodday kolon mi yeeto mo. Doole. Si Allah jaɓi. Ta jaɓu non ɗum ɗo few, accugol goɗɗo naata ka boutique ga. Na wattata. Hay siko baaba en arɗo mi accol baaba ɗo hannde kadi. Jooni mi adda bagage gi heddi iki, si Allah jaɓi. Ah, patron. Patron. Ndaare noon ko mi jaɓi. Fanku noon. Mi fanki. Ko non noon metti muññagol. Doole ara ko min hooli mo ko fof. Tawa ko arɗo o, o bonnanammi o yaa. Ala problème, mi acci ko Allah. Ɗo ko bonnangol am ya. Grand doole. Hari mi anndaali sa quoi. Habbi. Petit na habbi, wo petit, yimmi taw. Ko jooni waɗi grand. Affaire ko haalduɗen ko waɗi. Gasi udditi to mi. Mi ha, mais petit ko ya waɗu prêt kisa may. Ɓayɗa mi grand jonga inni ko asiri ɗum ka. Ko saare ni goy udditi mi yata sikka fetne la. Na fetingol ma. Yo, petit, haala, haala, haala. Et puis ko ya waɗu heña, heña mayin quoi. Affaire programme mbuɗi. Ana affaire programme mbuɗi, mi wujju ɗum kodi. Si ɓe nangi en ɗo no. Waɗu jam, jam. Na hettike ka. A faami? Waɗu ɗo. A faami? Si on nun taw mi addan. Si min ya jonnan ko min serta situation ji ɗi ka. Min serta. Kono na mi jonde tun. A volant, si min ya jonnan, jonnan. Voilà, a faami. Wowlu, wowlu, wowlu. A faami ka. Piiji ɗi. Ɗo ni, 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 grand John. Ko mburu ma luttugol ɗo ni. Ko boy tappi son. Ko boy tappi son. Taɓi sonje ɗo. A faami ɗo? Ittu pison ay ka to, ittu pison ay ka. A faami? Sen fi inde kudi ɗo. A faami? Ay, a ɗo pisto, a faami ka, voilà. Andi grand John ɗo. Ko ɗum anni ke ɗo. A faami? Ɗo ni janngo yaw prépare piiji ma ɗi fop, fop, fop. Conci ma ɗi ko annda. Ko Europe noon, tawi raɓura e conci. Est-ce que a faami ka? Yo tuma ko pantalon gootum pet ko sanzoroɗa. A faami e paɗal. Haɓɓe wal, itta ɗe pettuje ɗo. A faami ka? Ara tawa lan ka suudu. Anni noon, anni, min ko mi wala ma ara tawa lan ka suudu. A faami ko ɗum. Tawi raɓura e piiji ko ɗuuɗi. A faami yo tunde ta tum pantalon e dolokun e waɗa firma itta ɗe. Petti acci noon, acci noon. Ara tawa lan ka suudu. Ɗum no asiri kadi. Joni mo tum goɗɗi no asiri. Andi tan mi wuccunani ɗi. Ngere won doge yiwen ɗo. Ɗum noon. Yaw. Ah, ɓay annda ko saare ni, min kay mutte gite ma ɗe, billahi wallahi. Accu to mi darto ɗin taw. Safur, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Kono min mi geɗo ɗo. Fof ke mi nodda kono mi alna. Ah. Allo? Allo, way ɗon so? Ko jam natana? Nanaali ko wiɗa. Doole acci 12. Ari ka boutique Alpha, o ƴetti mbuuɗi ko, mbi ko muudu ko wallinne, o ƴetti mais o yaadi e mum. Doole wujji mbuuɗi ɗin fof ko o dogi? O ƴetti mais o yaadi e mum. Ko honno gerdirɗa haa doole wujji ɗi mbuuɗi fof ko o dogi? E noon kanko ko ɗum o waɗi en. Ƴetten doole e lakkere, e soñja. Subhanallah, e pa tagaaɗo no, tagaaɗo ko dugula hon. Aren ɓanniten doole. O tawa ko yo mooɓu kadi ko waɗɗen kon ton fof, o yaada e muɗum. Ella alaa fanko pude, yo yaadu e ɗin ɗon. O sikki ko ɗum ɗon woni golle, o sikki ko ɗum ɗon luttata, yo geru ton. Ay, ka police ɗo, min yehi, min ɗaɓɓiti, min yaali, min ɗaɓɓiti ɗe balɗe fof, min yaali. Ta ɗum maapine, ta ɗum maapine. Mi naɓay mbuuɗi, ko wujji kon ɗo remplacé mbuuɗi ɗin fof. Mi faala landaade ɗum. Ene no, a lannitike fii darnugol suudu ndun to? Annduɗaa eɗen préparé fii darnugol e ɗuma fof. E, ko ɗin mbuuɗi ɗon ari wallirata fii darnugol ngol kam fulawa to? Mbuuɗi biyu wundu ndu annduɗaa eɗen wallini, biyu wundu ndu annduɗaa eɗen préparé fii darnugol e ɗuma fof, fof doole ƴetti naɓi. Ko ɗin mbuuɗi doole wujji? Gasi ellana. Fanko bude, yo yaadu e ɗum ɗon. Enen en waɗanii mo jikke. En iwi ka fula o ƴettaano en, o addi en ka fulawa, en ari en yangike haa en heɓi ɗum ɗon. En ɓannitii mo kadi, o tawi ko yo wujju ɗin ɗon, o doggida e muɗum. Mi sikkuno fof waɗa en ɗum ɗo sina doole. Fanko, jokku waaju ma. Mi transfert ay mbuuɗi goo, hendoɗaa ɗin ɗon, nani? Ɗaɓɓiti ɗe balɗe fof min yaal doole. Ñande yiiduɗen e doole wo en sokoyay mo si Allah jaɓi. Kono, Allah yoɓa en. Awa, waɗutoy nani? On saati mi nodditoyte. Ko woni o anndina alan si Allah jaɓi. Nani? Merci, Donso. Oh. E patagaaɗo ko dubula on. Min ƴetta doole, min mowla mo, min ɓannita mo, ta ko yo wujju kadi mbuuɗi ɗin kadi. No gasi, ella, min huwonde ko ƴetta sen. Non. An ɓanna goɗɗo, binde ma, o waɗa ma ko faala. Hannde ko ɗum ɗo yoɓitirta mo. Kono gasi, so Allah jaɓi, min trouva solution feere. Oɗo wernete. Andi yo ɓay ala hakkil. Mi hollemo la mari hakkil. Mi haalnimo. Mi haalnimo ka aduna ɗo ko a duumi a duuyu. Ɓay noon o annda ko on noon ɗum. Mi anndinaymo ko on noon a duumi a duuyu. Ɗum nan feeti ɓuri mo. So tawi kanko ala hakkil, o annda ko saare. Annda sa tamit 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 heewi ɗo haa o tawala. So faala so ari ko jannga e ɗo. Kanko andi so tawi mo janngi, so jannga kadi o jonna janngude. Oɗo sannete. Oh. Fiston. Konto o yehi? Wacci ɗo kadi saare. Kono wayaade nokku goo. Ene, ko ɗum o waɗi lan? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. E Allah. E Allah. Jooni noon wonaa gaɗa, wonaa gaani. Mi wujji kolon en e donso en. Hino noon jooni, kono mi gerta. Wonaa gaɗa, wonaa gaani. No wonaa ka mi gollata toon ka Brouillette, wonaa nokku. E onon konto, kono mi gerta noon. E goreyaagal. E goreyaagal.